bandiraɓe mbason yejjidde wadde abonné beele kala ko yalti keɓon tawa hay mbuɗon joɓani bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV on calminama on jurama caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men en jetti seramɓe men hilifaɓe men aada en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala ganduɗa dokkuɗen hande ha garten ɗo e plateau Pindi TV gam waddude bandiraɓe ko wowno waddude munen kala saka e yewtere men cosaan en huufi haalirde nde sehile mon guiɗo mon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sarr debbo mo horndolde Sare Niang paliɓe e buubu jeeri hedorango e molarango hersi Allah yiyedeɓe bandiraɓe sehilaɓe hande noon en dañi koɗo gawla men gawla jontaɗo sehili men ɓinnene men cukalel keccel laaba juude ñamdu wele mawɓe so wiyama gawla meɗen Adama Aissa Diabaye ganduɗa ɗum ko hay goto waɗata ɗum présenté gati ko suko laftuɗo golle laftude ko waɗata ko on hande woni koɗo men hande mo bisminen ɗo hande e Pindi TV e yewtere men wiyetede cosaan oɗon gandi gawlagu no heewi ɗe tawe hen ɗum ɗon Adama Diabaye bisimilla ma e plateau Pindi TV. Assalamu aleykum mon bandamen mi salmini on kadi mi jurima on mi weltanima on Seydi Sarr tawlumi noon mbi mi wawa haalde ɓuri sayko umaɗo sabu ko yidde nde kam ɓuri sadde kadi sa yiɗi dima a accat ha dimoyma ko nden nafanma sa yiɗi dimo so dimiɗama tan waranma ko ya garta yo juure yewayo yelaye moƴƴi Adama Diabaye a waɗi ɗo gawɗa wadde ni machallah pulagu ngu ƴiƴam ɗam dogi no fewi nde noon mi miijoto sehilam guiɗam Mayram Balake gonɗo sababu ganduɗa gandodiram e Adama Diabaye debbo mo horndolde Sare Niang Adama Diabaye so gawlagu noddama e cosaan plateau Pindi TV mbiɗa sikki ko hani waɗi gati gawlagu jeeya koye e cosaan meɗen ɗum noon Adama Aissa namdolam premiére hande e maɗa ko gawlagu eɗen jino gawlagu men hanki wonno ko kumballi wonno ko kore wonno ko kolli ko ɗum yadanno e gawlagu en ji noon hande Adama Diabaye gawlagu hande ene yaadine e musique aji men hande holko tagui ɗum ene woodi Tidiane Sarr o kalɗa ko no woodi kadi kalɗa ko gonga cosaan o yela o yadata koye bolongaji e kore ɗe ko ɗum woni cosaan jon noon han kadi wonti jimo fof yiɗata wadde ɗum koye musique joni beele ko koye musique kono cosaan o kam ko kore ɗe woni cosaan beele joni onon oɗon jaadina e musique oɗon jaadina e kore hol hen ko ɓuuri musique o e kore ɗe fof ko gotum kono so wonti ko cosaan o namda ko kore ɗe e bolongaji ɗi woni cosaan par ce que ɗum woni cosaan vrai o e joni onon ko mbayluden oɗon mbaɗa hen musique joni yimɓe mbaɗa hen musique aji mbaɗa hen kilibaji ko joni ɗum ko ɗum ganduɗa ɓamtare gawlagu ngu malla ko ɗum ɓeydade ko ɓeydude darjude gawlagu ngu eyyi sa yi tan neɗɗo waɗi musique tan waɗi hen ƴetti jimri yela waɗi ɗum musique ko musique o tan ɓurata welde jomum musique o ɓurata welde jomum wiya joni yo waɗa yima hen yela o walla mbaɗa clip ma tawa bencuɗa kadi ko jimri yelandi baglita ɗum mbaɗa ɗum e nder musique tawata tan ko ɗum welma mbaɗa ɗum kadi joni ko ɓuuri hewde awnuɓe ko ɓuuri hewde joni ko ɗum tan musique o tan
tournar jimɗi yalaɗi tan nani ɗum e nder musique mbele musique o ɓuri wadde gartam walla cosaan hanki o musique sa ƴeewi kadi musique o kadi ɓuri welde e amen dal eyyi musique o ɓuri welde eyyi min Adama Aissé musique o ɓuri welde moon kono min mbiyami gawlako ene wonde bolongaji min ɗum ɓuri welde bolongaji e kumballaji ko ɗum ɓuri yaadude e gawlago min e yiyandam ko ɗum woni fere o kumalli ɗi kay ko ɗum tigi woni fere o a sikkani cosaan men hanki o ganduɗa ɓuri yodde seeɗa e hande moderne o ɗum ɗo ɗum e cosaan adano kam ɓuri kam ɓuri saabu so tawi joni a ari joni aɗa yaha aɗa fayi galle dimo sa yettima natirta musique natirta ko kumalli ma kadi saɗa ara e kew kadi ko kumalli ɗi bolongaji ɗi e kore ɗe ko ɗum andinta yimɓeɓe ka gawlo naari ko ɗum woni cosaan o eyyi tigui on keɗima namdal men premiére e Adama Diabay Adama Diabay ha joni min ganduɗa kadi min duttotoga e ma hokka min dande seeɗa dande ma welde nde min kasatade koye walisajo koye walisaj ko mali koylel holmo jeey malisaj subalɓe ndendi malisaj ɓurɗo wadde fomi har mi somi namdama momi alduɗo woori no woori komi jawo no woori komi jawo tijjana sarlen ko golle mane jooɗi kabuji miide ko gorko nguyle ono wadde minalde ko golle mon jooɗi ko jooɗi jejjita Adama Diabay machallah dande nde ene regui ene halti ya juddi hen no fewi yo Allah dalde cukagu ma ko juuti ko juuti ko juuti dalduma kadi mbawka ka Adama Diabay ha joni kadi duttotomi kadi koye ma Adama Diabay worɓeɓe gaskingol anon gandi worɓe mon ɓe ko askinoɓe beele ko worɓe tan gaskinta malla rewɓe ne gaskina gaskingol ngol ko worɓe tan gaskinta ɗum woni jomum wiye gorko kalasal kono minen rewɓe ko jibrini tan min mbaɗat hay sa yaade joom galle ma so tawi askini an ko yelawo tan pawata hen an ko yelawo tan pawata ko yelawo tan mbaɗata hen beele askingol ngol ene falti leƴƴi malla askingol ngol komo mbawɗa askinde fo tan gaskinta askingol ngol wona faltade leƴƴi nde kalmo jiiɗa wiya gawlo kalasal kalasal ngal firti joni ko taw an ko min woni gawlo ma spécial mboɗa andi yumma mbeɗa andi babma mbeɗa andi tane mbeɗa andi fof famille ma fof mbeɗa andi tane hayre ummi mi ara mi daro mi askinma ɗum woni gawlo kalasal guitta fodde dokkami puccu mbiya min rokki Adama Diabay puccu ko ɗum woni gawlo kalasal Adama Diabay garal ma horndolde mi nani waɗi dillere ko sabino garal ma horndolde sabino garangalam horndolde adan ko mayram koliyere moƴƴo Aissa Niang addi mi yangi cinkal Demba nde duttirimi toon nde nannimi toon ko moƴƴo Balaɓe Niang jeewo Abou Sarr mayram Balaɓe ko on nannimi on nattinimi toon yangue ceerno Boje mi nani ñande hen garangal ma ngol waɗi dillere awlu ɓe nde nammi horndolde nde subhanallah ko meeɗa yiiɗi fof mi yiiɗi ɗum wuuro Sarari façon teddungal fof kadi wannama ɗum ɓen jeeyi sababu natgolam toon kono woyo Ablaye Sarr lamɗo gorko lamɗo ɓuuri horo woni lamɗo gorko tendi yahata maala aɗa kaya wanda yahata maala aɗa kaya tikka gabi ƴenga maje mbaɗa jirile gorko gabum o yo Ablaye Sarr ne wawi yidde no wawi nafde min meeɗa yidirde amin gandodiri komin gandodiri faare ñallangal hande ko Ablaye Sarr yarani caggal sababu fof noon saabi ɗum ko moƴƴo colliére o Mayram Niang e Mayram Balaɓe est ce que Adama Aissé ɗum ɗon en calmini Ablaye Sarr toon to Libreville en passage en calmini bandiraɓe ganduɗa wonɓe Libreville foof Adama Aissé nde garɗa horndolde nde tigui tawɗa ko maayo Adama Aissé awluɓe sono lumbanno maayo holko ɓe jimanno somin joole laane he
yimde mongol ha para Cha yo farioje buba jallo verlo mi karama yo farioje gile bami yade mi awrane tana yo farioje e jomam yo dawno du farioje jaltaɓe samba e garima yo farioje jaltaɓe tan jaltaɓe farioje caca yo farioje safti lumbude mi safta yola de farioje e jomam yo dawno du farioje buba jallo verlo mi karama yo farioje verlo mi karama tumde mala de farioje verlo mi karama tumde teddunto de farioje caca yo farioje so min jole lanu ɗum min jima Adama Aissé Fario Diéry ko jimol tosan belgol joni son jale mayo on mbawata la buddo on joɗatake laana he tan jeedon so wona jimɗon jimol ngol holko tagi on jimɗon jimol ngol so tawi min jole laana so min jimani jimol ngol ne hasi laana ka ne wawi waseyade ne wawi noon dunje kam hakkude maayo laana ka darto waɗata ɗum ko cosan poɗɗo waɗe do fokka waɗe sabu ɗum dillinta maayo ngo est ce que ɗum dillinta ɗum ande awɗum mbi Allah jeeyi maayo cuba Allah jeeyi laana so min jole laana han ko ɗum weltinta cuɓiragal fof ha joom maayo e hoore mum so wona ɗum tan maayo laana ka yuwat lumba yoolor ɗum wadde ko aadi ngawlagu e maayo ɗum ko aadi ngawlagu e maayo so jole laana so min jole laana tan sa jole laana duñi tan a tojjat caca yo farioji ɗum tigi ndege horndolde nden hamin teskituno somin ngari wuppude maayo he lotade so gawla ene lumba ene fayi Mauritanie hay kala guppannoɗo deƴan gam hettade ganduɗa jimol gawlo bangol fayida ngol jimmoto e maayo ngo nde wonɗon maayo ngo on saaha ɓuuɓan maayo ngo ne deeƴi ɓe ene goni rewani guppa ɓe ene goni wargo ɓe ene mbiso ɓe ene gawa guppi ɗi gawlo toƴƴo ɗon dande ndeha noon cosaan ene yiite hen no fewi ɗum woni cosan cosaan ne yiite cosaan ne weeli Adama Aissé cosan ne weeli cosaan ne weeli ha ko ɗon wawi hadde ndeke bandiraɓe sehilaɓe duttoɗen e cosaan men nde wonon cosaan men hanki hirsinaki cosaan men hanki ko hunde wande fayide ko ñantule men joɗɗe gawluɓe nden Adama Aissé mbaɗatno ko paɗe mukke mbaɗa jawe juuɗe e jawe koyɗe holko tagui ɗum joni hawluɓe mbatta ɗum ayi de maro ko aduna tan changer noon kono so tawi kam ko cosan kam cosan o kam saɗa waɗa cosan namdi ko wutte cuup kaɓɓaɗo est ce que namdi ko jawe cosan mbaɗa kotane ma cosan mbaɗa cacci ma cosan mbadda kadi mukke ma taw ko cosan jogoɗa bolongaji so tawi ko cosan est ce que ko ɗum namdi ɗon ɗum noon ha joni eɗen gonde Adama Diabaye en jii debbo gawlo machallah waɗi ɗo gollal jonngal e Pindi TV ha joni eɗen jaada e Adama Diabaye hokku min dande seeɗa min kewi dolo bamba holla mi sira so holla mi ko dolo bamba le holla mi mi yani hono mon holla mi ko jiɗo ñalade soda holla mi sira so holla mi dolo bamba holla mi tijane sar holla mi moyiyam laysa holla mi gorko gabo holla mi ko mayra mbala biña holla mi
de sale holla mi jaabi kawabu holla mi jaay moy yani mi gorko mbuyo holla mi jaay golle mon ne njoodi holla mi jaay eyi adama jabay ha Allah jarama a jarama ɗum noon bandiraɓe yeroɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mbeɗa sikki on beltima no fewi on keɗima debbo gawlo hano hannirta ni ɗum noon en calmini bandiraɓe sehilaɓe musidɓe teddiɓe wowɓe darde Ayaw Pindi TV amtuɓe darde Ayaw Pindi TV fof eɗen calmina en mbawide ko o sen limti tan en juuman ɗum noon kettugol mon bangol fayida on calminama on juurama ko ɗon tigui calminirten Aissata Maham Gueye calminirten bandiraɓe Adama Aïssa ko ɗon tigui mbaynorto ɗen ha saaha goɗɗo so gueno o ñaawi